Ahmadou Al Amin Lo gollimo to Banque Centrale leyɗele Afrique hirnange o jagorɗo kesso Sénégal wonino kolaɗo kuɓal e nder laamu gaɗono ngu Bassirou Diomaye Faye darni e lewru nayo ɓuro hitande ujunnaji ɗi 24 hade makko toɗɗede jagorɗo e jokkodiral juɓɓudi jokkodirdi e fedde FMI hade makko nadde e laamu o ardima kadi juɓɓudi jokkodiral hakkunde bankeji gollotoɓe caggal leydi. Amin Lo walliti kadi e peeje ƴellitgol bankeji Sénégal ko e lewru nayi ɓuru hitande ujunnaji ɗi 25 hooreju leydi ndi toddunomo jagorgal to galle laamorgo ngo halfina ngal ƴewtade e ɓooje wayloji guindiji Sénégal hitande ujunnaji ɗi e 50 e toɗɗogol makko hoorejo jagorɓe hoorejo leydi ndi halfindi juɓɓudi laamu ngu hertorɗo no feewi gueɗe kalis e ngalu toɗɗede mo hoorejo jagorɓe leydi ndi ko hunde arde e nder leydi Sénégal e saha jibru